Eyyo. Wa bashir, habru, alladina, no ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah. Haalan ɓe mbeltinaaɓe. Ene wa amilu salihat, ndutti ngolli golleeji moƴƴi. Ene njuula farillaaji, ene njuula naafilaaji. Haalan ɓe anna lahum, ene woodani ɓe jannatin, sardiŋŋaaji. Jannatin, sardiŋŋaaji leɗɗe e koɗorɗe ɗe ngannduɗaa gonɗe to aljanna. Koɗorɗe ɗe ngannduɗaa tajri, ene doga, min tahtiha, e les mumen, al anharu, pisinaaji. Pisinaaji ndogata les. Koɗorɗe ɗe ngannduɗaa pisinaaji ene ndoga, darotaako. Ko yaa tan. Weltinɓe kamɓe waɗooɓe ɗum ɓe, eɓe njogii ɗum, so ɓe ngaroyi. Gollooɓe jamirooje Allah, ngoppi kaɗe Allah, juulooɓe, hoorooɓe, hajjooɓe, waɗooɓe umraaji, askooɓe jawɗe mum, e jahooɓe jihaadi fii sabilillahi, ko ɓe. Gattooɓe, sakkotooɓe miskineeɓe, ko ɓee ɗoo naatata aljanna. Yo Allah wattu en e maɓɓe. Kullama ruziqu minha, kala nde ɓe ñammina to aljanna, e ɗeen ma sardiŋŋaaji, min samaratin, e ɓesnoore, rizqan, arsike, kala nde ɓe ngaddana heen, masalan, aɗa anndi de pomme, so a naati aljanna, o sahaa e sahaa fof pommuji ngarat. Manngooje ngara. Eywa, mandarine ara. Pamplemousse ara. Aɗa anndi de guyaab ara. Sahaa e sahaa fof wooda ko ari. Wonaa noon ɗi ga guyabu ciccuɗi ɗi, wonaa ɗin. Wonaa limoŋaaji lammuɗi gonɗi ga ɗi, ɗi ngalaa aljanna. Ko limoŋaaji belɗi. Ɗi ngalaa guri. Orange ara. Sahaa e sahaa fof wooda ko adda. Ɗum noon, kullama ruziqu minha min samaratin. Kala nde ɓe ngarziqina heen e ɓesnoore. Qaalu, ɓe mbiya, haza alladhi ruziqna min qablu. Minen kay elle, nde manngoore kay elle mi heɓi ɗum jooni jooni. Allah wi alaa. Wonaa noon. Allah wi wa utu bihi, ɓe ngaddane ɗum. Arsike o mutashabihan, ene nanndi to bannge mbaadi. Kono so a memi, jiida. So a addanaama pamplemousse, a ƴakki, wela, wela. Ngaddanɗaa kadi hono ɗum kadi. Mbiya, i, ngadda pamplemousse kadi, jooni mi ƴakkino hono mum. Mbiya, mi waɗe hunuko tan ƴeewa. Mbaɗa e hunuko, mbiya, alaa, e ndeke nanndi tan kono jiida. Eyi, ko noon. O wi, utu bihi mutashabihan. Eɓe ngaddane ene nanndi. Ko to bannge mbaadi. Kono dakamme jiida. Walahum, ne woodani ɓe, fiihaa, to aljanna, azwaajun, suddiiɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe e kala ko nefni. Mbimi kala ko nefni, Allah ene laɓɓini ɓeen rewɓe. Wiyaama ko rewɓe aduna. Sabu wiyaama rewɓe aduna ɓuri yooɗde huurul iin en. Wa qad warada, haalaama, anna kulla rajulin, kala gorko, yuzawwiju, anani, arba'ata, yuzawwiju bi 4000. Kala gorko, so naati aljanna, ne rokke 4000 mboomri. Wa 8000 ayyimin, e 8000 diwo. Aɗa anndi, wa mi'atu hawra, e 100 huurul iini. Kala gorko kam pamaro ko resi, to aljanna ene resa ɓe rewɓe. Ene daña 4000 mboomiri, e 8100, e 100 huurul iini. Kala naatɗo aljanna kam ne daña ɓe. To nawli ko welde ma to, hare alaa, ko alaa. A waɗi ni alaa, jinngani o alaa. To woni. Eɓe laɓɓina fiilayru, ɓe piilotaako. Ñitte ngalaa, kaatte ngalaa, ɗum alaa to aljanna. Aljanna jippinde alaa, wonde reedu alaa, jibinde alaa. Ko ñaametee toon ko, e ko yaretee toon ko, wonaa pour heege. Ko yaretee ko, wonaa pour ɗomka. Ko ñaametee ko, wonaa pour heege. Alaa, ko pour dakamme tan. So a ñaami, a haarata. So a ñaamaani, a heyɗata. Ɗum woni aljanna. Mbimi, so a ñaami, a haarata. So a ñaamaani kadi, a heyɗata. A yaltoyta. A taarotaako, a ñittotaako, mbimi a haaktotaako. Debbo jibinta, fiilotaako. Mi weldima taw. Ga welaani. Weli ɓooyde noon, ga ne weli ɓooyde noon, kono welaani kam. O, sa yii to annda ko tawoyta. On siiraani feewi. Ɓe maayata, ɓe ñawata, comci maɓɓe ndappata, cagataagal gasata. Ɗum woni aljanna. A maayata, a ñawata, comcol ma seekotaako, a naywata. Wa hum, kamɓe, fiihaa, to aljanna, khaaliduna, ko ɓe saasooɓe, ɓe njaltata. Wa nazala, aaya garoowo, Jippi fi raddan, ko ruttude li qawlil yahudi, wonande yahudiyankooɓe ɓe Allah bonni ɓe, enen mbiyata juifuuji. Lamma daraballahul masala, nde Allah fiino tindol, bi zubabi, Allah fiini ɓe tindol mbuubu. Allah wi, "Wa in yaslubhumu zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu." Anndi heefereɓe ɓe, Allah ene yiɗi haalande ɓe wonde yo ɓe nganndu jalan alaa ko woni. O wi, "Allaaɓe mon ɓe ndewoton ɓe, so on ƴetti huunde on poppe maɓɓe. So tawi Allah yamiri mbuubu yo yaa juuroyo, itti e maɓɓe, woodi mbuubu momti ko waɗa e maɓɓe ko, ɓe mbaawa artirde. Mo waawa artirde ko mbuubu nawi, on waawi wonde Allah." Allah fiyani ɓe ngol tindol. Ɓe keɗi, ɓe ndeƴƴi. Caggal ɗum, Allah fiyani ɓe tindol njambala. Mbimi, daraballahu masalan, Allah fiyani ɓe tindol kadi. Hol ɗum? Ka masalil ankabuti ittakhadhat baytan. Allah fiyani ɓe ngol tingol. O wi jalan rewde ɗum, way kono suudu njambala. Mbimi, a faami? Way kono suudu njambala. Ittata jaangol, hatta nguleeki. Wona noon wayi. Jaangol alaa ko nafata. Ɗum kadi Allah waɗani ɓe kadi. Jooni noon ɓe ngone wiide, "Ma arada Allahu bi zikri hadhihi al ashiya al khasisati." Holko Allah muuyi e haalde ɗee ɗoo geɗe jaasɗe? Mbuubu en, njambala en. Allah kay min cikkanoo ɓuri ɗo. Min cikkanoo ko Allah ɓuri haalde mbuubu. Min cikkanoo Allah ɓuri haalde njambala. Ɓe ngone wiide noon. Allah noon jaabii ɓe. Allah wi ɓe, "Inna Allaha, Allah kay, la yastahyi, o hersata, an yadriba, nde o waɗata masalan tindol, ma, anani, ba'udatan, ko wayno ɓonngu, fama fawqaha, e ko woni dow ɓonngu." Mbimmi ko wayno ɓonngu, e ko nandi e mum, e ko ɓuri ɗum, e ko ɓuri ɗum famɗude. Allah wi hersata haalde ɗum. Allah wi hersata haalde ko wayno ɓonngu. Allah wi hersata haalde ko ɓuri ɓonngu, kañum haala tan. O waɗiri ni ko haa ngannda wonde ko ngonɗa e dow mum ko, ko fenaande. Sabu ɓonngu jooni o e famɗude ni pop, ene han ma ɗaanaade wona. Ƴeew no ɓurtuɗa ɓonngu noon, ƴeew han ma ɗaanaade tan haa weeta. Noon ka tan ɗaanaade, so ɓooyi ñawa. Mbuubu, ngona laamɗo, so ventilateur yahaani, alaa bifoowo sara ma, a fiya hoore ma kelle. Sa sabar waɗani aɗa ɓokko buubi. Ƴeew mbuubu e famɗude, so juuma mim ɗum a yat. Kono han ma deeƴe tan. Tawa ka laamɗo yimɓe taari ma, soldateeɓe en njogii fetilaaji en taari ma, gooto fof ne wiya hay gooto tella mbuubu han ma jooɗaade. Wonta ko ma mbaɗa yo tokso, mbiya aɗa wara. Fa amma alladina amanu, so tawi ko ɓeen gooŋɗinɓe Allah kay, fa ya'lamuna, ɓeen kay ne nganndi, annahu, wonde tindol ngol Allah waɗi ngol, alhaqqu, koko tabiti, koko wonata, min rabbihim, ummoraade e joomumen. Wa amma alladina kafaru, so tawi ko ɓeen heefereɓe noon, fa yaquluna, ngona e wiide, maza arada Allahu bi hadha masalan, holko Allah muuyiri e ngol ɗo tindol, holko Allah haaliri ɗum? Ɓe ngona e wiide noon. Allah wi, yudillu bihi, omo majjinira ngol ɗo tindol, kathiran, ko heewi e heefereɓe nganndataa goonga. Wa yahdi bihi, omo fewnira ngol ɗo tindol, kathiran, ko heewi e juulɓe ngomɗinat. Wa ma yudillu bihi, Allah noon majjinirta ngol tindol, illa al fasiqina, so wonaa yaltuɓe ɗoftaare. Allazina, no ɓeen, yanquduna, ɓe ene pirta, ahdallahi, aadi Allah, ko Allah aadondurnoo e mumen e deftere mum. Holko Allah aadondurnoo e maɓɓe? Wonde Tawreeta so tawi are mon, Muhammadu so ari oɗon ngomɗina ɗum. Min ba'di misaqihi, caggal nde ahdi o hoolna, nde waɗa signature, signina, waɗa tampoŋaaji, ɓe njamfi. Wa yaqda'una, Allah wi eɓe taƴa ma amara Allahu bihi, ko Allah yamiri e mum an yusala yo jokke. Hol ɗum? Limanaagal bin nabi, gooŋɗinde annabi o e jokkude enɗam. Mbimi Allah wino yo yimɓe jokku enɗam, yo gooŋɗin nelaaɗo Allah. Jooni eɓe taƴa enɗam. Yufsiduna fil ardi, eɓe bonnira leydi ndi goofi e salaade limanaagal. Allah wi ulaa'ika, sifiiɓe, siforiiɓe ko haala ko, humul khasiruna, ɓe mbiyete pertuɓe, sabu wattande maɓɓe ko jeyngol haa ce. Allah wi, kayfa takfuruna, onon heefereɓe, holno jeddirton billahi Allah? Holno jeddirton Allah? Kayfa takfuruna billahi? Holno njeddirton Allah? I wa kuntum, on laatinooma amwaatan kon maayɓe, ngonnoɗon e keeceeje baabiraaɓe mon. Wonaa ka toɓɓere. I toɓɓere wonaa ko ko maayi. Wonaa ɗum ngonnoɗaa e keeci bammaɗa woni toɓɓere. Fa ahyaakum, Allah wuurni on e nder ranngaaji yummiraaɓe mon. Allah wuurni on e aduna. Allah wuurti, wutti ruuhuuji e mon. Oɗon njeya e aduna, oɗon ndawa ɗo weli on fof. Oɗon mbaɗa ko weli on fof. Summa yumiitukum, kanko woni jogorɗo waroyde on so laja mon ngasi. Faami? So laja mon ngasi, kanko waroyto on. Summa yuhyikum, o wuurtina on darnga. Summa ilayhi, koye makko, turja'uuna, nduttoɗon ñalawma yawmal qiyamati, ba'dal ba'si, caggal ummital. Eywa, fa yujazikum bi a'malikum, o yoɓa on golle mon. Oɗo baɗɗo ni, o woni Allah. Mbimi ko o wiyetee Allah. Jooni so on njeddii Allah, njedɗon ko onon kon ɗaayɓe tan. Wona. Neɗɗo ɗaayi noon yeddat. Teskoɗe, baɗɗo ni o, baɗanɗo on ni o, o woni Allah. Wa qala dalilan alal ba'si lamma ankaruhu. Ɓe mbii kay ɓe kaawa wonde darnga waawaa daraade. Ɓe mbii darnga wonaa goonga. Ɓe mbii ene woɗɗi wonaa goonga. Allah jippini a ida mitna, ɓe ngoni e wiide Allah, a ida mitna wa kunna turaban, zalika kay raj'un ba'idu. So tawi min maayi, min ngonti leydi, min ndutte, he, ngol duttugol de woodaani. Ɓe mbii raj'un ba'idu. Ɗum ɗo ko waasde on anndude Allah. Huwa alladi, o wi on ngannda mbiɗon Allah. O wi huwa alladi, ko on khalaqa lakum, taganɗo on, ma fil ardi, ko woni e leydi. O tagani on leydi, o tagani on ko woni e leydi jami'an fof. Li tantafi'u, mbele naftaroɗon ɗum, wa ta'tabiru, teskoɗon. Ida ta'ammaltumul arda, so on teskiima leydi, wa taghayyurul ahwali fiha, e baylagol alhaaliji e leydi, wa ma hawathu, e ko leydi mofti, alimtum, nganndon, anna zalika sun'un hakimun, nganndon ɗum ko golle ñeeñɗe. So on ƴeewi leydi, nganndon ɗum ko sun'un hakimun qadirun, kattan. Fa yansha'u an zalika al-i'tibar. Sa ƴeewi leydi tan ma anndu Allah. Kama anani an zalika al-i'tibaru kamali tawhidi. Teskoɗa timmal tawhidi. Ha, ha. Li tantafi'u bihi, ey, zahiran wa batinan. Naftorɗon leydi, nder mum e boowal mum, wa huwa jami'ul makhluqati. Denndaangal tagooje pop, ma adal muziyaati, so wonaa ko lorlata ko. On naftorto fof, so wonaa ko lorlata. Ay, won ko woni e leydi noon, ɗum ene lorla, ɗum naftortaake. Wa ammal muziyaat, so tawii ko geɗe lorlooje ɗe, kal hayyaati, ko wayno bolle, wal aqaaribi, e jehe, wa sibaa, e ŋati, ko wayno barooɗe en, wa gayru daalika, e ko wonaa ɗum, ɓeen fa naf'uha min haysu l ibratu biha, ko teskaade baɗɗo ni o wiyetee Allah tan. Fa ma min shay'in makhluqin illa wa fi khalqihi hikmatun. Kala ko taga, ene tago he hikma. Ko neɗɗo ene anndira ɗum Allah. Subhanahu, subhanaka ma khalaqta hadha abasan. A ƴeewa, mbiya senaade woodaniima aan Allah. A tagiraani ɗum ɗo fijirde. Alaa. Walamma su'ila al-imamu Shafi'i, imamu Shafi'i naamndanooma radiyallahu anhu. O wi an hikmati khalqi zubabi. Ɓe mbii mo, annene, e min naamndi ma, hol ko woni nafoore tageede mbuubu? Mbuubu ne hol nafoore mum? O jaabi, o wi, mudhallalatun lil muluki. Mudhallalatun lil muluki. Ko eeltirde laamɓe. Mbuubu tagiraa ko eeltirde laamɗo. Ah, ka laamɗo, mbuubu juurema sa waɗa ni, aɗa fiɗɗa. Sa waɗa ni, ka jaha tan. Ɗum mbuubu tagiraa. Mbuubu ne anndin ma wonde a wonaa Allah, ya anndu ɗum. Ya anndu. Hol gonɗo? Wimo yo woppu ɗum. Yo woppu ɗum, yo tello. A faami? Mbuubu tagiraa ko eeltude laamɗo. Mbuubu tagiraa ko eeltude laamɗo. Haa ngannda a wonaa Allah ndekete. Woni noon, summa stawa. Kanko Allah, caggal nde o tagi leydi ndi, o faanditi ila samaa'i, fewde asamaan. Fa sawwahunna, o fondi asamaanuuji ɗi, o ñaawe majji, o waɗi ɗi sab'a samawaatin, asamaanuuji jeeɗiɗi. Wa huwa, baɗɗo ni o, bi kulli shay'in, kala huunde yo huunde, alimun, ko gannduɗo. Afala ta'tabirun, ko waɗi teskoɗon? Annal qadira ala khalqi zalika ibtida'an, baawɗo tagde ɗum ɗo e fuɗɗaade, o hay gooto reftaani heen, hay gooto waɗaano ñembi. O huwa a'zamu minkum, te asamaan ɓuri on mawnude. O qadirun ala i'adatikum, ndeke o so tawi on maayi, wurtinde on tiiɗaani ɗum. Teskoɗaa ɗum. Asamaan ko jeeɗiɗi. Asamaan fof hakkunde mum e asamaan ko ne yaarane duuɓi 500. Tekkeendi asamaan ko duuɓi 500. Wal ula, asamaan gadiiɗo ko min mawjin makfufin. Ko bempeƴƴe pawpawtondirɗe. Asamaan gadiiɗo o, oɗo asamaan mo ndaarata. Asamaan ɗimmiiɗo ko min marmaratin bayda. Enen mbiyata, masalan, aɗa anndi ko nickel daneejo. Asamaan ɗimmiijo o. Wa salisatu min hadidin. Asamaan tataɓiijo o ko njamndi. Wa rabi'atu min nuhasin. Asamaan nayaɓiijo ko nickel. Ana nde ko kire. Wal khamisatu min fiddatin. Asamaan joyaɓiijo o, masalan, ana nde ko haalis daneejo. O nani? Wa sabi'atu, ɗum ɗo o nani? Wa sadisatu min zahabin. Asamaan jeegoɓiijo o ko kaŋŋe. Wa sabi'atu min zumurradin khadra. Asamaan jeeɗiɗi ko kaŋŋe bulaajo. Mbimi kaŋŋe bulaajo, asamaan jeeɗiɗiijo o. Ko ni waɗira. Mi ma taw mankaaka kaŋŋe dey. Baɗɗo ni o mankaaka kaŋŋe. Wadkur, jangto an Muhammadu, id qala rabbuka. Tuma nde joomi wiyani lil malaikati, malaikaaji. O wi, inni no min ja'ilun, mboɗo jogori waɗde. Fil ardi, e leydi he, khalifatan, mo ene lomtoomi e tagam ngo. Siina ñaawooje e tagam he. Mboɗo jogori ɗum waɗde hono baaba Adama. Qaalu, nde Allah disni malaikaaji. O wi, min de mboɗo jogori waɗde. Mboɗo jogori tagde tagoore, lomtoomi e aduna he, ñaawooje ene siina ñaawoojam. Qaalu, malaikaaji ɗi mbiima, ii, a taj'alu fiiha, a waɗata e leydi he, man yufsidu fiiha, mo ene bonna e leydi he, bonnira goofi, jahoowo ene woofa. Won wiɓe malaikaaji jaabondirannooɗi e Allah ɗi, ene jentil taw ɗiin malaikaaji wonaa malaikaaji ɗi ngannduɗaa ɗi. Ko malaikaaji ɗi ngonnoo leñol gootol, ene wiya Jaannu, Banul Jaanni en. Ɓeen ɗoon mawɗo mum ko Iblis wonnoo. Fa inna Allaha khalaqa khalqan. Allah tagiino tago adan. Wa askanahumul arda. O honni tago ngo e leydi he, yusammuna Banil Jaan, noon ɓe mbiyetee. Fa afsadu fil ardi, ɓe mbonni leydi ndi, fa sallata Allahu alayhim haula'il malaikati. Allah wuurti e maɓɓe ɗiin ɗoon malaikaaji jaabondirannooɗi e Allah ɗi. Eey, malaikaaji jaabondirɗi e Allah ɗi, Allah wuurti e seyɗaneeji ɗi, fa daraduhum, ndiddi ɓe, wa sakanu mawdi'ahum, malaikaaji koɗi ɗo ɓe konnoo ɗo. Yo. Ene jentile kadi, annal khitaba li umumil malaikati, ene jenti ko denndaangal malaikaaji ɗi jaabondirta e Allah. Wonaa nde Allah wi mboɗo yiɗi tagde tagoore e leydi he. Ɓe mbi, a taj'alu fiha, a waɗata leydi he, man yufsidu fiha, mo ene bonnira e leydi ndi goofi. Wa yasfiku dima, yaha ene ƴaro ƴiiƴameeje. Ha? Wa nahnu, minen kay, nusabbihu, emin cubihina, bihamdika, yettoode ma, en mbiya subhanallahi wa bihamdihi, wa nuqaddisu laka, emin cennu ma kala ka haandaani. Qala ta'ala, Allah wi ɓe, aha, mi nani ko kaalɗon, kono noon inni no min, a'lamu, mboɗo anndi, ma la ta'lamuna, ko on nganndata. Mboɗo anndi ko on ngannda, on nganndata. To bannge maslaha e lomtinde neɗɗo, mboɗo anndi ɗum. Jooni noon, maleykaaji ɗi mbayno ñohooɓe ni. Maleykaaji ɗi ngona e yewtidde, ene ñoha. E mbiya, lan yakhluqu rabbana. Lan yakhluqa rabbana khalqan akramu alayhi minna. Allah jogoraani tagde tagoore ɓurnde teddude e men e muɗum. Wala a'lamu, Allah jogoraani tagde tagoore ɓurnde anndude e men. Li sabqina lahu, sabu en ngadi tagoore nde. Wa ru'yatuna ma lam yarahu, en njii ko tagoore nde yiyaani. Maleykaaji ngone haal ɗum, ene ñoha noon, ene ñoha. Ngone wiide Allah jogoraani tagde tagoore ɓurnde en ganndal. Allah jogaani tagde tagoore ɓurnde en, masalan, ɓallaade Allah, e ɓurnde en anndude Allah. A faami? Sabu Allah tagiri neɗɗo ko idhaaru ajzil malaa'ikati an ilmil ghayb. Allah tagiri neɗɗo ko haa o feññina wonde haa malaykaaji ngannda wonde ndeke nganndaano ko wirni. Wa minha, Allah ene jogii kadi faayida ko tagiri neɗɗo. Idhaaru fadlu Adama. Feññinde ɓural Adama lil malaa'ikati e malaykaaji. Wa minha, ene jeyaa e ɓure ɗe Allah tagiri neɗɗo. Annahu, wonde ko woni fii, laa yanbaghi, haanaani, tarkul khayril kathiiri min ajli sharril qaliili. Moƴƴere heewnde, ɗum ɗo ko wororde seeɗa. So a waɗii moƴƴere nde, hay so wororde ne yalta heen ne, ko yaltinta moƴƴere ko ɓuri heewde. Hoto jarane woppude moƴƴere nde pour wororde nde. Mbimi so tawii huunde nan ɗo, aɗa anndi so a waɗii huunde nde, aɗa daña heen moƴƴere heewnde, bonannde ni ma yaltu heen. Kono moƴƴere nde ɓurata heewde e bonannde nde. Ɗum waɗ. Waɗ nden moƴƴere yalta. Bonannde nde yalta heen, moƴƴere nde yalta heen, daña moƴƴere heewnde nde. Sabu ɓe mbii ɗo ko wonde so neɗɗo tagaama, wonde Allah tagiino tagoore. Tagoore nde waɗi ko boni. Kalka. Jooni noon, so a takti wonde kadi waɗat ko boni. O wii, "Fa inna bani Adama khayruhum." Ay ɓiɓɓe Adama moƴƴere mumen, ghalibun sharrahum, woni foolata wororde mumen. Fa inna minhumul anbiya, sabu yimɓe ɓe ene njogii annabaaɓe nana e mumen, wa rusulu, nelaaɓe nana e mumen, wal awliya, waliyaaɓe nana e mumen. Wa in lam yakun minhum illa sayyiduna Muhammadun lakafa. Hay so hoddiranaama no aduna o fof ko bonɓe, ɓolɓe, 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 nelaaɗo Allah gooto woni heen moƴƴo tan yoni. Mi haalan kay ko heddii ko moƴƴuɓe nana heen a heewi. Ndeke waɗde malaykaaji ko kaala ko ɗum wonaa haala. Wonaa. Ko ɓe kaali ko wonaa haala. Kamɓe malaykaaji ɓe kaali ko ñaayi ko. Wa allama Adama al asma'a. Adama anndini, Allah anndini Adama al asma'a kullaha. Inɗe ɗe pop, Allah tagi baaba Adama haa gasi. Nde Allah tagi baaba Adama e leydi he, nde Allah yiɗi, nde Allah muuyi tagde Adama, o wahyi leydi ndi. O wi leydi ndi, "Inni khaliqun minka khalqan." Mboɗo jogori tagde e maaɗa tagoore. "Man ata'ani adkhaltuhul jannatu. Adkhaltuhul jannata." Kala heen ɗoftiiɗo mi, mi naatna ɗum aljanna. "Wa man asani adkhaltuhun nar." Kala goofɗo mi, mi naatna ɗum jeyngol. Noon leydi ndi o haala, Allah ne haala ɗum leydi. Leydi wi, "Ya Rabbana, joomi amen. A takhluqu minna khalqan." A tagat e amen tago. E am. Taga e am tago. Yadkhulu nara, ngo ene naata jeyngol. Fa qala na'am, Allah wi aha. Fa bakat, leydi woyi. Nde leydi ndi woyi, fa naba'atil uyuna. Fa naba'atil uyunu, cewle ɓuli. Min buka'iha, e bojji leydi ndi. Fa hiya, cewle ndiyam ɗe, tajri ila yawmil qiyamati. Ɗum woni caali mbiyata ɗum. Maaje Jorbul en, maaje Jowgel en, maaje mbiyannoomi Jalañ en, kanti Paŋan en. Fof ko bojji leydi woyno. Ene doga haa darnga, ɗiɗo ko gonɗi leydi. Paama ɗum. Aɗa leydi waawi woyde. Ana waawa woyde. An sa woyi hay junngo ma leppa. Waawa wonde ko leydi. Woyi, leydi waawi woyde. Leydi woyi noon, saka neɗɗo. Jooni noon nde Allah tagi baaba Adama haa gasi. Allah tagi ko wiyetee bool. Allah tagi ko wiyetee fusatu, enen mbiyata lahal. Allah tagi fusuwatu, ko wiyetee lehel, ko wiyetee booliyel, bool, wal fusayyatu, e booliyel. Allah tagi lahal, tagi lehel, tagi bool, tagi booliyel, tagi befƴorgal, enen mbiyata kuundal. Kuundal. Jooni wiyetee ko kuddu. Allah tagi ɗum. Allah lonngini ɗum Aadama. Weddi e ɓernde baaba Aadama. Gootel ne fof ne wiyetee. Ɗum ko bool, ɗum ko booliyel, ɗum ko lahal, ɗum ko lehel, ɗum ko kuddu, ɗum ko kuddu luus. Faami de? Caarugal ndiyam fayande woni on kuundal. O anndini ɗum haa pari. O weddi ɗum e ɓernde baaba Aadama. Wonaa omo janngini baaba Aadama yo wiin, yo wiinede. O weddi ɗum e ɓernde mum tan baaba Aadama anndi. Anndi. Nde o tagi Aadama noon haa pari. Baaba Aadama dari. O wiyi maleykaaji ɗi, mi tagi Aadama mo mbinomi o nani. Summa arada, haa ko lehon kon e mbooliyon kon, o falni kon alal malaa'ikati, e maleykaaji. O adde yeeso maleykaaji. Anndi maleykaaji mbi, Allah tagata ko ɓuri men anndude. Wonaa noon ɓe mbino jooni, ko noon teskirno de. Allah addi noon booliyel e bool, lahal e lehel, kuddu e kudduyel, joƴƴini yeeso maɓɓe, kamɓe maleykaaji ɗi. Baaba Aadama noon ene dari, maleykaaji ne ndari. Allah noon anndini Aadama kono anndinaani ɓe kamɓe. Fa qaala, o wi maleykaaji ɗi e woynude ɗumen. Omo wayna maleykaaji, yaani omo hersina ɗi. Anbi'uuni, kaalanee kam, bi asmaa'i, inɗe, haa'ulaa'i, ɗee geɗe. In kuntum saadiqiina, ɓayde oɗon ngoongɗi e ko ñoonoɗon mbiɗon, laa akhluqu a'lamu minkum, mi tagataa ko ɓurɗon anndude, aw annakum ahaqqu bil khilaafati, mbiɗon onon ɓuri haande e lomtineede. Wonaa on ñooñi, on ñohini ɗum, min noon ko mi nani. Jooni noon kaalanee kam, ɗum ɗo no wiyetee. Qaalu, maleykaaji ɗi njaabii mo, mbiyi, subhaanaka, senaade woodanii ma. Minen kay, laa ilma lanaa, ganndal alanaa min, illaa maa allamtanaa, so wonaa ko nganndinɗaa min. Innaka, no aan noon, antal aliimu, aan woni ganndo, al hakiimu, ñeeññuɗo. Hay huunde waawaa yaltude e ganndal ma. Ɓe ndonki wona. Ndeke ɓe nganndi wonde Allah ne waawi waɗde ko ɓuri walla? Tawde ɓe ngalaa, ɓe mbaawaa. Allah wi, yaa Aadamu, e Aadama, anbi'hum, haalan ɓe, bi asmaa'ihim, inɗe ɗee ɗo, haalan ɓe inɗe maɓɓe, inɗe ɗee ɗo geɗe. Aadama noon wona e haalde. Ɗum ɗo ko bool wiyetee, ɗum ɗo ko boolel wiyetee, ɗum ɗo ko lahal wiyetee, ɗum ko lehel wiyetee, ɗum ko kuddu wiyetee, ɗum ko kuddu luus wiyetee, ɗum ko kuundal wiyetee, ɗum ko satalla wiyetee, fof hankadi Aadama haali. A gasi. Falamma anba'ahum, nde Aadama haalani ɓe, bi asma'ihim, inɗe geɗe ɗe. Qaala ta'ala, Allah wi maleykaaji ɗi, alam aqul lakum, mbele mi wiyaano on, inni, no min, a'lamu, mboɗo anndi, ghayba samawati, ko wirne asamaanuuji, wal ardi, ko wirne leydi, mboɗo anndi, wa a'lamu, mboɗo anndi, ma tubduuna, ko peññinoɗon e ɗemɗe mon, mbiɗon, a taj'alu fiha, ɗum ko mon kaali mi nani. Wa ma kuntum, e ko laatiɗon, taktumuuna, oɗon cuuɗa, e ko mbiɗon, lan yakhluqu Allahu akrama alayhi minna wala a'lam, ko ñoonoɗon no ko kadi mboɗo anndi. Ha? Mboɗo anndi de. Ɗum noon, wazkur, jangto. Iz qulna, tuma nde min mbiyani, lil malaa'ikati, maleykaaji, usjudu li Aadama. Mbaɗane Aadama sali. Piyane mo sali. Anndi so neɗɗo o woodi ko janngin ma, teddinat ɗum. Walla wonaa ɗum woni ko ndaweten alarba. Dawol alarba ko ɗo ƴetti. Allah wi yo maleykaaji ndawan mo alarba. Tawde o janngini ɗumen. Dawol alarba ɗo ƴetta. Kala jannginɗo ma, ndawana ɗum alarba. Allah yamiri ɓe, ɓe mbiya mo sali. Nde wonno sujuude hinere, ko Allah tan. Ko sali tan, ko naaytaade. Sujuude in hina a wiyetee. Ko naaytaade tan, wonaa ni, wonaa sujuude e leydi. Alaa, ko sali. Yo piye mo sali. Duuɓi 500 noon, sali o waɗa. E ɓe ndarii ɗo gootel, ɓe ndirtaani. O wi, sa yii ɗum, annahu muhassalu zalika annahu ba'da khalqi Adama, caggal Adama tageede, wa nafkhi ruuhi fiihi, e wutteede ruuhi Adama, Wa ardil musammayaati alal malaa'ikati. E haarndeede ɗee ɗoo geɗe e maleykaaji. Wa imbaa'i Aadama lahum bil asmaa'i, haa Aadama haarande ɓe inɗe ɗe. Amarahumullahu bis sujuudi lahu. Allah yamiri ɓe yo ɓe cujjan mo, li annahu saara sheykhahum. Li annahu saara sheykhahum. Sabu Aadama wattindi ko ceerno maɓɓe. Wa min haqqi sheykhi noon at taazimi. Ene jeyaa noon e haqqe ceerno at taazimi, mawnineede, wa tawqiri, teddineede. Wonaa ceerno mawninte, teddinte. Wa kaana zaalika kulluhu khaarijil janna. Ko fof noon ko caggal aljanna wonnoo. Tawa Aadama suwaa yaade aljanna. O wii ɓe, usjudu li Aadama, cujjanee Aadama, woni mbaɗanee mo sali. Fasajadu, kamɓe fof ɓe cujji, hay gooto heddaaki. Illa Iblisa, so wonaa o. Iblisa noon abaa kam sali, kañum kam sali sujjude, mawnikini. Wastakbara, mawnikini, wii ana khayrun minhu, o min ɓuri ɗum, waawaa sujjude. Anndi Iblisa, to e Lawhul Mahfuz ko ɗum winndaa toon. Qaala Ka'bul Ahbar, inna Iblisa la'iina. O wii oɗo Iblis kuɗaaɗo mo Allah huɗi, kaana khazinul jannati. Kanko Iblisa, kaana khazinal jannati. Kanko wonnoo jogo coktirɗe aljanna duuɓi 40. Duuɓi 40,000. Kanko wonnoo jogo coktirɗe aljanna. O wondi e maleykaaji duuɓi 80,000. O wa'adal malaa'ikata, o waajiima maleykaaji duuɓi 20,000. O woni mawɗo kurbiyuuna duuɓi 30,000. O woni mawɗo ruuhaaniyankooji duuɓi 1000. O wanngiima al arsi duuɓi 14,000. O wii innde makko to asamaan aduna oɗo, al aabidu, ko dewoowo Allah o wiyetenoo, kanko Iblisa. Asamaan ɗimmiijo o, ko zaahidu, ko duuɗiiɗo o wiyetenoo. Asamaan tataɓiijo o, ko aarifu, ganndo o wiyetee. Asamaan nayaɓiijo o, ko waliyyu o wiyetee. Asamaan joyaɓiijo o, ko kulɗo Allah o wiyetee. Asamaan jeegoɓiijo ko jogo coktirɗe aljanna o wiyetee. Asamaan jeeɗiɓiijo wiyetee ko Azazil. Lawhul Mahfuz noon ko Iblisa. Iblisa noon ko ghafilun an aqibati amrihi. Jogorɗo booroyeede wattande mum. Noon wiyetee Iblisa. Ɗum woni Lawhul Mahfuz. Wa amma ga, wonaa noon wiyetee. O joginoo ko innde goɗɗe. Allah noon ne anndi ko jogorɗo booroyeede, wii mo Iblis toon, woppi toon. Haa ñalawma mum yonti. Allah jogii ko qadaawu e qadru. Ɗum ko qadru wonnoo. E qadaawu yonti innde nde anndaa. Wa kaana Iblisa noon laatinooma. O laatinooma, wonaa o laatiima. Ko o laatinooma minal kaafiriina, ko yeddooɓe Allah, o jeyano e ganndal Allah. To ganndal Allah ko keefeero wonnoo. Ko amma ganndal tagoore, o wonaano. Wa qulnaa, min mbii, yaa Aadamu, e Aadama, uskun anta, aan hoot, wa zawjuka, e cuddiiɗo ma, koɗe aljannata, aljanna. Nde wonnoo yumma Hawwa tagaa ko wirngo baaba Aadama nano, ko ɗoon yumma Hawwa tagaa, bannge nano ngo. Ɗum tagi kala gorko, bannge nano o ko ƴiye jeeɗiɗi woni toon, bannge ñaamo ngo jeetati. Kala gorko ko noon wayi. Kala gorko, ƴiye birɗe mum, bannge nano ko jeeɗiɗi, so a yiɗi lima sa teeloyi. Bannge ñaamo o, ƴiye jeetati. Yumma Hawwa tagaa koye bannge nano neɗɗo. Kala gorko, ɗo ɗum tagi ustaade. Ko bannge nano baaba Aadama, ɗum tagaa. Kono tagaa. Mbimi kala gorko, to bannge mum nano, ñaamo ko 18 ƴiyal. To bannge nano mum 17 ƴiyal. Wiyaama noon yumma Hawwa tagaa ko caggal nde baaba Aadama naati aljanna, naama o ɗaani. Falamma stayqaza, nde o fini, wajadaha, o tawi yumma Hawwa ne jooɗi sara makko. Fa arada an yamudda yadahu, o yiɗi ƴettude junngo makko o fawa ɗum ilayha e yumma Hawwa. Fa qalat lahul malaikatu, malaikaaji mbii mo, mah ya Aadamu, suro, deeƴ, hatta tuaddi mahraha, haa totta teŋe makko. Fa qala wa ma mahruha, holko woni teŋe makko? Fa qalu salasa salawatin aw 20 salatin ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Njuula e goɗɗo gorko ene wiyee Muhammad sallallahu alaihi wasallam laabi 20 walla laabi tati. Anndi teŋe kam ko nafoore debbo wona noona. Allah waɗiri ni noon ko haa feññina ɓural Nelaaɗo Allah e dow baaba Adama. Min awwali qadamin. A faami? Gila arwande felo baaba Adama, o annda Nelaaɗo Allah ɓuri mo. Id lawlahu ma tumna'u bi zawjatin wala. Sanno wona Nelaaɗo Allah o haɗetaake debbo makko. Fa huwa al wasiɗatu li kulli wasiɗatin. Kala jokkorgal ko Nelaaɗo Allah woni jokkorgal mum. Kala Nelaaɗo woni silsil. Hatta Adama, hay baaba Adama. O juuli annabi o laabi tati, nde debbo o dagani mo. Allah wi, "Wa kula minha, ñaame e aljanna he, ragadan, oɗon njaññana on kaɗaaka. Haysu shi'tuma, kala ko njiɗɗon, ñaame. Wala taqraba, kono hoto malloɗe, hazihi sajarata, kiiɗo lekki, hoto ñaameki. So on ñaamiki, fatakuna, mbattinon, mina zalimina, koye woofɓe jeeɗon." Ɗum so on ñaami ko ngoofon. Hoto mbaɗe de, kon haɗaaɓe, hoto mbaɗe. Nden on jewtat keerol Allah. Allah dottani on ko hoto ñaamiki. So on ñaamiki noon, on njalti keerol Allah. On jawti. Kono noon, ɗum wona goofol. Sa yii, ngol ɗo goofol ko hikma, ko haa tagoore nde wooda. Saɗa teskino Allah wino, ene yiɗi tagde tagoore, waɗa ɗum e leydi he. Eywa, jooni noon, so tawi ɓe ngoni to aljanna to, ɓe njaltaani, nde leydi ndi wattaake tagoore. Jooni noon, huunde fof Allah jaɓata waɗde so wonaa waɗa sababu. Jooni noon, sababu yaltude ɓe toon, ko ñaamde ɓe lekki ki, ɓe njalta. Wonaa goofol, ko hikma. Fa azallahuma sheyɗanu, seyɗaane noon taatini ɓe, woni itti ɓe tan, an haa ga aljanna. Seyɗaane ara e maɓɓe, wii ɓe, "Hal adullakuma ala sajaratil khuldi?" On ngarata mi tindina on lekki ngannduɗaa caasal nan ɗo. Ha, lekki ngannduɗaa sa ñaami, aywa, a yaltata. Wa qasamahuma billahi, o wonni ɓe Allah, o wi, "Innahu lahuma," kanko wonande ɓe, "laminan nasihina," koye laaɓɓe deedi o jeya, kanko Iblisa. O wonani baaba Adama, tawa ngado huɗaama kanko, omo yiɗi haasidaade baaba Adama. Noon fa akala minha, ɓe ñaame lekki ki. Nde ɓe ñaame lekki e fa akhrajahuma, kanko Iblisa o yaltini ɓe mimma kana fihi, ko ɓe ngonno e dow mum to bannge neemaaji. Eɓe ñaamanno ɓe ndefaani, eɓe njaranno ɓe ƴoogaani, eɓe ñaamanno huunde fof, kala ko ɓe njiɗno eɓe ñaama, dépense alaa. Iblisa noon yaltini ɓe heen, addi ɓe e tampere. Wa qulna, Allah wi, min mbi, ihbiɗu, jippoɗe fewde leydi, aan e ko mofte mon fof. Onon e ko mofte mon fof jippoɗe. A faami? Naam. Ene jentila. Anndi Iblis hankandi yalti. Iblis yalti. Kono kadi o yaltini ɓe aljanna kadi. Te o alaa to aljanna to. Naam. Mbimi Iblis yaltini ɓe aljanna, te alaa toon. Naam. Iblisa, o wayli, o naati e mboddi. Naam. Mboddi ndi laylayti, haa tawi ɓe aljanna. Naam. Nde mboddi ndi laylayti tawi ɓe aljanna. Iblisa, alaa ko waawi e Adama nde wonnoo ko annabi. Iblisa waawi ko yumma Hawwa. Naam. Ko yumma Hawwa woni joom suudu mum. Naam. Yumma Hawwa noon wonaa maasum, wonaa deenaaɗo. Naam. Alay sago Iblisa ari yetto ɗum. Naam. Mboddi ndi ne ari addi Iblisa haa yetti. Wahiyi Adama, Naam. wahiyi Iblis, wahiyi Hawwa, longini ɗum e nder ɓernde mum. Hawwa Naam. haalani ɗum Adama. Naam. Mbimi Hawwa haalani ɗum Adama. Adama jaɓi, naam, ɓe njalti. Naam. Allah yamiri noon Adama e Hawwa e Iblisa e mboddi, naam, yo ɓe njippu. Naam. Adama jippi nokku ne wiyee Hindi. Leydi ne wiyee Hindi. Naam. Ene wiyee Sarandib, ɗon wuro ngo wiyetee. Naam. Sa yehi jooni haa ɗo, haa sa yehi Hindi ma yii ɗum. Yumma Hawwa jippi nokku ne wiyee Juddata. Naam. Iblis jippi nokku ne wiyee Aylata. Naam. Mboddi ndi jippi nokku ne wiyee Asbahan. Naam. Ɓe carondiri. Allahu akbar. Ɗum woni ba'dukum, yoga mon noon. Naam. Onon leñol ɓiɓɓe Adama. Naam. Li ba'din, wonande yoga. Aduwwun, ko añondirooɓe haa alaa ɗo haaɗi. Naam. Ngannde wone mon, ngañat tan yoga. Naam. Ngañondirat tan. Walakum, ene woodani on fil ardi, e leydi ndi, mustaqarrun, ñiiɓirde, wa mata'un, ko oɗon ndakmito, ila hinin, haa laje mon ngasa. Fatalaqqa Adamu, baaba Adama noon teɓɓi, min rabbihi, ummaade e joomum, kalimatin, konnguɗi, Allah lonngini mo ɗo mo tuubira, o tuubi. A hol ɗum Allah lonngini mo wiide, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah lonngini mo ngol konngol, o haali ɗum, fa taba alayhi, Allah jaɓani mo tuububuya gila o tuubaani. Nde wonnoo so Allah yiɗi jaɓande mo tuububuya, o jaɓantuma ko gila tuubaani, o lonngin ma noon tuuba. Kala mo lonngini tuubde, o jaɓani ɗum gila wiyaani noon. Kala mo lonngini wiide astagfirullah, ngannda o jaɓaniino ma gila wiyaani noon. So o jaɓanaani ma gila wiyaani noon, ngannda a wiyata noon. A wiyata noon saka o jaɓa. Amma o lonngina ma nde o jaɓa. Innahu, Allah noon, huwa tawwabu, kanko woni jaɓoowo tuububuya e jeyaa makko. Arrahimu, jurmotooɗo ɗum.